Woto ngoygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Yurminiima to jawdi, yurminiima to niwre, saka noone aade. Ɗaldeɗaa ko ceɓɗeejo, pamaro hakkille, ɓernde mum nana weeɓo. Woto ngoygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Woto ngoygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Jinngel maɓɓe nguurta fof, ngannde ko baye ɓuure, ana sinndima mette. Kayja. Mama. Naam, ba. Ya noon no mi yima, wi yo ar kay. Yam noddi a nena. Eyi, noddu mo, wimo yo ar kay. Ko tawi oɗon jooɗi, oɗon jewta ko, mbiɗa welti no feewi. Mi tawi ɗo Bogar. Tawi oɗon jooɗi, oɗon jewta ko, mbiɗa welti no feewi. Noon de. Nde tawnoo aduna ko noon, neɗɗo muñat geɗe Allah. Muusat metta, kono kala ko Allah waɗi ko ɗum ɓuri. Muusat metta. Baaba, mi noddi nene nan ɗo ar. Eeyi, wallahi, wallahi. Kala ko Allah waɗi ko ɗum ɓuri. Eeyi. Ñalle mon. Ñalle mon. Ñalle am. Mbaɗɗa e jam? Ni de ham no weli. Ni. Ni ne weli. Wallahi ne weli. Kadi ni ne welani. Wallahi ne weli. Ni kadi ene ɓuuɓna ɓerndam de. Ah, tawde baaba galle ene jooɗi, ene jooɗi e ɓesngu muɗum. Wallahi. Ɗum ene wela debbo fof. Wallahi, wallahi. Saha noon ɓesngu waangu ni. Wallahi. Min jinnomi ko yaltude ni. Goonga. Ko nguymi jama jettimi ɗo, ko tawmi ɗo, kamɓe fof ne jooɗi ɓe jewti. Ndeysaan. Ɓerdam de welti. Na ko haani. E sikki alaa ko ngonon e dow mum ko gila yimɓe caaki. En jooɗaaki jewtidde. Goonga. Oɗo gonnoɗo e meɗen. Mo ngurdunoɗen. Mo ngurdunoɗen jamma e jamma hendu ɓuuɓndu. Ngurdam belɗam kay. Allah itti ɗum e meɗen. Yo yurmeende Allah won e makko. Amin ya Allah. Allah wattu foftorde makko. Amin, amin. O ɗacci en. Kanko jaaɗo hay huunde o waɗaani Allah ko ene nawra mo. Enen heddiiɓe ɗo ɓe hay huunde alaa ko mbaɗanɗen Allah, ko Allah nacciri en ɗum. Ko beleeɗe makko kanko Allah. Allah haaji o yehi. Ko enen keddi. O ɗaldi en noon takka ñaaka. O ɗaldi en takka ñaaka min e ma. Aduna o fof nan ndaare. Donc, alay sago jewtiden heen, ƴeewen nganndanɗaa hoore maaɗa, yonnude e fewnude, e ñaantude. A faami? Tigi. E sukaaɓe makko ɓee ɗo. Ɓe mbaasa nganndanɗaa hoore maaɗa, jooɗaade haa nganndanɗaa hoore maaɗa, ɓe ciftora mo ni saka noon miijaade, sinno wonaa, sinno wonaa, sinno wonaa. Laaɓi cer. E Bocar, aan kam ka gorko, ko toon heewi muñal. E Kajja ko debbo, ko mbuubri debbo. Tinno noon aan, mbeɗa ñaagi ma, parce que min ko aan wallata mi. Mbeɗa ñaagi ma. Farmata Hawwa mo Dembe nayi, wonata ɗo, oto won ɗo. Farmata Hawwa mo Dembe nayi, oto won ɗo. Te wonata ɗo. E tinnoɗaa e maɓɓe, kamɓe e oɗo fof yo ndendu pota e ma. Fof, gooto ɓe Fof ko aan jibini. Laaɓi. Ko aan ɗalda. Te a ɗaldaama takka ñaaka ni, kono wonaa no feewi ɓee ɗo hannde ne jogii nafoore. Wallahi haa heewi. Han? Haa heewi. Donc tinnoɗaa to bannge ma. Min kam ko sukaaɓam, min kadi mi tinno. E aan so a yii aɗa wiyee wonde yaa tinno, ko ɓiɓɓe nawle wonno. Anndi won rewɓe ene ndewa nawliigu haa baamulle. Debbo ubbe, keɗɗa caggal, aɗa hira sukaaɓe, aɗa ɗuminin. Oya noon yehi, yehi. Ko Allah nawi ɗum. Laaɓi. Kadi ko nawi jaaɗo ko oppa jooɗi. Eyyi, donc gooto e men fof yo jogo miijo, jogo haqqille, liggoro haqqille. Sukaaɓe ɓe, kalifma Allah sukaaɓe ɓe. Yo Allah jaɓ. Kalifma Allah sukaaɓe ɓe. Yo Allah jaɓ. Eyyi, Fatou. Naam. Min noddunoma. Fatou, mbaɗa no yaani? A yiya no ɓawlimi, lasirmi. Fatou, hanki fof mi jaakaani. Miijoji aɗen. Faati, kala mo mbirti wiyat mata sellani. Ɗum noon nodduma mi haalan ma. Kala ko heewi ɓernde, so yalta tan moƴƴaani. Sabu min e ma, nguurndam min foti welde. Par ce que njogiɗen tan ɓinngel gootel. Ene woodi walla woodaani? Omo Allah rokki en. Moodi foti ɓiɓɓe jogii. E miñi ko mo jiidi ma e baaba. E miñi ko mo jiidi ma e baaba wattu heen o. Ha? A yii? A ɓiɓɓe njoyo, a jogii pittaali njoyo, e jom suudu ma on njeegom, e aan woni njeeɗiɗo, e miñi on njeetato, aɗa ñammini, aɗa yarne. Hay huunde alaa. Min daal, mi miiji, mi miijtiima. Mi ndaari gacce daɓɓe, ɗi gacce juuɗe. Kala ka waawaa e goo, gila e goo, haa gila e goo, mi waawaa, mi tampi. Mi waawaa noon walle, ɓuri okkude tan, en okkude, en umta haa maaya, taw tinantaake. Mbaɗɗo e galle ko mi alaa ɗum. Sah maar balɗe 15, ɗo noon njiimi galle mum. Machallah. A faami? Bidon ne moom balɗe 10, ɗo njiimi. Ɓawɗa koye Allah subhanahu wa taala. Ha? Ɓe Ɓawɗa koye Allah. Meeɗa yidde, meeɗa yidde neenam. Yumma ɓe ƴaltinno neenam galle. Mbimi noon, yewde neen. Yewtude heen. Eyi, o galle, galle wona galle baama. Mi haalan ma o galle, galle wona galle baama. A faami? Jooni noon, ko yinno moodu e bayli on neɗɗo feere. Feere. Ƴettu hiraande maɓɓe walla ɓe ƴetta galle? Baaba Gaye, nani haala ma. Pulaar noon, ene heewi wiide, jiidi yumma, ceeri baaba, ko taƴa menda maako. Kadi kosam, haaɗi tan ko currude e woɓde. Kala lomtiiɗo ɗum bonni. Hakkunde ma e Moodu e Baylel, no nguurduɗon ni, ko noon Allah ñaawiri. Ɓe mbii ma sinno ko sago, yitere woyata. Sinno ko sagooji maɓɓe, no dañirta aɗa adda ni, kamɓe ne ɓe dañira noon. Ɓe mbaawa rende, ɓe mbaawa rende ngesa. Kono ɓe Ɓe mbaawa awoyde. Ɓe ñongaani juuɗe maɓɓe de. Min de mi yiyaani. Eɓe ngadda. Toon. Gooto e maɓɓe kala ɗo tolniiɗo, ene waɗa ɗum e galle he. Tawi noon funtu ma koko ñammintaaɓe ko. Yiya faam jananeɗaa ko ñammintaaɓe ko, ñande nattuɗaa ñamminde, ɗum arata. Ay, ɗum ɗo ko ñammintaaɓe ko, ko arsuko mo ngannduɗaa ko Allah rewni ɗum e juuɗe ma. Wonaa aan jeyi, ko kamɓe jeyi. Faati Bari. Min noon, so tawii mboɗo haala aɗa nana, mboɗo fewjan ma aɗa jaɓa, ɗum woto haal ɗum nane. Mbimam de holtun. Woto haal ɗum faya dow to ngittunoɗaa ɗum ɗo, nawtu ɗum toon. Tan mi haalan ma. Jinmi wiide, min so tawii a yalti e ɗum, woodat ko njaltinɗaa heen. Kala nde ngittuɗaa ɗum, woodat ko iwti. Kadi ya faam jananeɗaa, so a yehii tan Allah koko arata. Allah wonaa giɗo gooto de. Mi haalan ma ɗum haa nana. Kono Allah wii ma so a waawaa, wiya waawaa. Eyi, wonaa waawaa. Eyi. Ko Allah waawi. Hay so a woppii min o, ma mi haɓɓu wudere nde haa tiiɗa, mi yaha mi winndina ɗum. Hay so ko lewru 3000 dañmi, mi adda, mi adda ɗum e maɓɓe. Mi ñaamda ɗum e maɓɓe haa ɗo Allah haani fof. E baaba galle, ko kaalɗaa ɗo ko, ko haala yurminiika, kadi ko haala welka. Won noon no mbiɗa jooni tan, ko nawi yummaɓe ko, accata enen jooɗi ɗo ɓe. Heddi noon ko noddaama tan, neɗɗo foti noddaango mum, kanko noon noddaama o yehi. Enen yo Allah yeehno noddaango ngo, yo Allah yaawnu noddaango ngo. Nguɗo ɓesngu, ɓe jooɗiiɓe ɗo ɓe, e o gonɗo to o, kamɓe hannde so tawii waɗaama e balance, kamɓe ɓurni. So ɓe mbaɗaama e balance, kamɓe ƴettanɓe. Won noon, hakkunde men yummaɓe ko huunde mawnde. Min ngoni ɗo, hamin njalti haa o yalti ɗo e aduna. Alaa ko meeɗi waɗde, alaa ko meeɗi wiide. Wadde so tawii o oppiri tan nguɗo ɓesngu, ma min nanngu sababude ko oppiri mi ko. Maayde noon, koko maayde tan. Kadi maayde alaa jaasirgal. Maayde alaa jaasirgal. Mo añi maayde, añan taƴere. Yimɓe ɗum ngaddira. Ko nayi Nelaaɗo ko, oppata goɗɗo. Ɗum noon en njettat Allah, njettiren ɗum Allah. Kadi min mboɗo weltii. E kadi so mi haali haala makko tan, ɓerndam bonan. Won noon to min ndewi woddu. Trop. Trop, trop, waɗi trop. Non, jaraani woyde, jaraani woyde. Jaraani woyde. Ko yen tino tan, maayɓe ndaara wuurɓe. Wuurɓe njiyata maayɓe, kono maayɓe ndaara wuurɓe. Ɗum alaa saɗeende. Kamɓe fof ɓe nganndi nguurden. Kaja, tinno ɗon. Yummon oppi on yehi. Mbaawe woppude mo onon. O deeƴa. Nani? Ɗo tolna fof ene miije, ene ɗumine, e calculé, ene ko ala. An kadi o acci mo yehi. Accu. Accu mo koy. Ngona tranquille. Mbasa waade no Farmata Hawwa mo Dembe nayi wano ni. Ɗo jiiɗa fof ne miskini, ɗo jiiɗa fof ne sunni. Ko Allah waɗi ɓuri kala ko jiiɗa e aduna. Te kadi Allah waɗani kadi ko ganduɗa hoore maɗa ko boni. Kala ko waɗi musat metta, kono ko waɗi ko ɓuri moƴƴi. Kala ko Allah waɗi no moƴƴi. Musat metta, kono kala ko Allah waɗi ɗum ɓuri moƴƴi. Ɓuri fewde. Yama taw ko ni ɓuri e moon. Miskinagal ala. Jooɗa tan miskin on ɗum ene miijo ne calcule. Gasi, gasi yo gas. Mbayanno galle o hay dara o ɗuminani ɗo ni. On nani? Galle ko galle moɗon. Yappaɗo saɗede. Nani? Eyyi. Eyyi, Hamadi. Ɗum noon mi yetti ɗum de. Jarama. Baba, an ka gorko. Tinno ɗon. Mama nani ko kalmi ko? Yo koye mon de. Yontam, yontande. Jutta. Aɗa jutta. Ma yi ko jiinir ko. Ɗo ma ya waɗu 10 ko ni. Min ko jiin ko, min tan. Ala mono sifande. Ba ko ko, ñaltani ko. Sebe harama, siko goɗɗo a samma ga, samma do, samma les. Walla samma. Ko enen jiri. Woni ko ko min jiri. Min ma. Wallahi na. Mi wawa. Kala kaɗa waɗa e moƴƴere. Fini subaka yeewa. Seyɗaane ɗum. Jurum koy nati. Mi woyi hoore mi aduna. Mi woyi ma koy. Jogo caabi fawra. Walla mi faya garage, walla jeere, mbeɗa yeeya beñ, mbeɗa yeeya akara, mbeɗa yeeya ndiyam. Haɗani mo de. Haɗani mo de. Ko jiimi ko, an ma yiiru. Jiimi ko, wallahi ma mi yiiru. An, a salminaama moƴƴo dañca e ma. Hay salminaama moƴƴo. Ay tan suudu subaka fukki suudu e garama mbaɗɗa. Ala yii. Ha? Garama jiɗɗa, garama ndawaten, garama mbatten. Neɗɗo kay, yo anndu o ko min, hannde ko jinnaaɗo maɓɓe. Ha? Sa reenaaki de, a ngata fiɗir ma. A fiɗir ma. Sa reenaaki, ma ɗo nannoɗa ndaw arɗo, duttoɗa nanɗa ndaw jaaɗo. Kadi mbatti heen fiide ɓiyam. Ɗum fof mi haalaani. Ɓiɗɗo so ɓe pii ko ɓiyiiɓe. Ala. Kamɓe njibini. Kadi mi haalan ma, ay jibino no waɗde heege lajal. Ay ko mbiyata ɗo aɗa haɓooɓe ko. Janngo e jam, janngo e jam. Miijo Fatou, galle o, galle walla galle ma? Miijo janngo de. An jogi dépense o, min jiɗɗo an jogi dépense. Miijo janngo. Miijo janngo. Ko yii hannde, yii janngo. Mi miijaaki hanki. Miijo ko arata. E jam haala ma, ala hanki ko ɗum, ɗum min ngurduno. Ɗum ngurduno, mbiɗa ko yumma ɓe yaltini nenam. E yumma e baaba rewe yumma ɓe. E wona ko yumma e yumma. Ah. Hannde ɓe ngalaa ɗo men ko jiɓat suuɗi ɗum. Yumma ɓe yumma jiidaani hay dara. Onon ko ƴiiƴam woni hakkunde mon. Ƴiiƴam ɗo ko jaɓe maaɗa, ko ɗam dogata. Kala tawetaake. Min nguurdi tan sax mo ñamden haa ɗo. Allah anndi, mi natti waawde. Wallahi mi yiɗi waawde ko monti monti. Alaa caɗeele. Natti waawde. A yeeso ko laawol. Natti waawde. Kala ko woni e lahal, juuɗe njiital. Tongu daskere da sarta e koyɗe joomum. Min de ko mi jiiɗo haa pare kala. So mi yiyaama, walla ko aɗa en. Alaa caɗeele. Mi waawa. Mboɗo mi yiyaama on. Miijum ko kalmi ko. Comme noddooɓe noon. Allah. Ɓe ƴeewa geɗe ɗiɗi. Allah. Alha. Min pecce dépense o, walla min mbaɗ mo jontande. Ɗum tawata on. Walla ɗum en galle o. An a yoɓata ndiyam, a yoɓata courant, hay courant. Télé kono yeeɓooɓe. Sukaaɓe makko des heures. Ɗum tagi ɓe ɓinngel. Ɓinngel ma ko a jibinani ɗum an tan. Debbo ko jiimi tan ko ɓiyam o ñomna. Ɗum fof mi yii ɗum, ana yiyaani. Yo galle ngonmi, ha? Mbimi ko seyɗaane o hollan ma ko, ɗum woni ko jiyata. Mboɗo mi yiya. Ɗum ko Allah hollan ma ko. Mboɗo mi yiya. Ƴeew ko mbima. An o neɗɗo haali tan, mbiya ko min. A faami? Eyi. Ɗum ko gunnomi jinaɗo ko, mbaɗanmi ngu ɗum. Woni nden de oɗo de, oɗo baaba galle de, on koy ko jariba koy, o ko jogorɗo waɗde bone. Nguɗo taƴam ende maako noon watta yeeso. So Allahu Laamɗo o jaɓi, ko mbimi ko, mi haɓa wuddiram ha tiiɗa, mi yaha mbeɗa liggo, mi adda. Ko wi ko, a sukka nden yonde. Ɓeɗo, hay goto hawtaɓe jalta. Muurde e bayli, e sukaaɓe maɓɓe e joom suudu makko. Joom suudu mum, hay goto hawtaɓe jalta galle o, so nder duuɓi seli. Walla so tiisi muusi ɓe pelliti yaltude, mi yaltida e maɓɓe. Haala gasa. Ko adi fof, jonde mon nde ko jonde huɓɓinide. Te hay mo ndaari ɗon ɗiɗi ɓe jeese mon ɓe, ne nganndi ko yeeso suhuño. Kono ɗiɗi ɓe kono suhuñaaɓe. On ñaamata jinnaaɓe mon, on yinnu mon haa para. Ngaron mbiyon oɗon ñaama min, oɗon mbaɗa bako, oɗon ñaama min. Gogo. Ye, sukko. Ko goonga woni ɗo? Min won ɗo. Hay ala changement goto ɗo. An kay waɗi ɗo wayno wonno koye jalle. Min tawi, pourquoi mboɗo woya? Pour holɗum mboɗo woya noon? Fotɗon ko deƴƴude. Mbawa sukkaade. Goonga haali kay. So mboɗo haala mbaɗa deƴƴude. E ummo ɗon. Sukko. An min mi wona mawɗo ma. Sa woni mawɗi ko noon. Ko mawnum hooram. A wona hay dara on jiida. Hay asko ñalli wa rimta an on honon. Suuñaaɓe haftu mbimi an ja sukko an. Mboɗo haala aɗa jaaboni comme neɗɗo kaldo e giƴum. Mbimi ya sukko an. A wawa sukkaade. Te ummo, ummo, ummo. Ƴeewa. Ƴeewniyam leɗɗe, leɗɗe. Fa cee ladde, suro. E Abdouga, ko an kaldam ya Abdouga. Faaga. Andi ni mi haalande ma. O onon mbaɗdanno jontande. Te école a harmini école hannde. A wonta ya école. Min duggu. Mbimi a wonta ya école. Hannde karminɗa école. O ko janngowo. Hirande battandi ko an jogo ɗum. Hirande battandi kassardi fof ko an jogo ɗum. Aɗa kala mami o. Kumpol ngol pittugo ko an jogo ɗum. O ñalawma hannde kanko o sette barmi. Ko janngowo ana janngani. Hannde so mi nanti a fayi école keppaɗa. Sakkos ma o. Kayeji ma ɗi. Diplôme aji ma ɗi. Waɗeɗe kabine. Ummo. Te a defata hannde hirande. Te ko nene wima ko ya waɗ ɗum. Aca. Wona nene ummo. Ko paɗɗa? Ummo jaaha. Abito, abito. Ummo. Ah, lahar ma. O jantoɗo gasi. Jantoɗo hannde haɗe galle he. O defa hira o defa wattade hannde, hannde haali. Wonta wattu. Hannde haali. A suwa wayde bojji ma ɗi ko seeɗe ma. He, he, aɗa yiɗi haalande ma. Kono mi yiɗa def ɗo bottaji. Ala min kay pari hen ne. Wona hirande, wona bottaji, wona kasaji, wona lawƴugol kaye, wona fuɓirgol karo. Sa fini suba lor on ma ha laaɓa, kasoɗa, ƴetta ko fof goɗɗo mburu mbaɗa e nder sakos ma. Ƴetta 100 paya école. Janngal ko la janngirde. Kuɓu yalla on, suudu, fande suudu lelɗa. Kuɓu télé, kuɓa clim o. Ko ɗum waɗi? Ñaama yumma ngayna, ñaama, mbiya haɗa ñaama ɗum. Pourquoi aɗa ñaama ɗum? On suuñaaki. On ñaami yumma ko haaju mon de. Kala ñaamɗo yumma ko haaju mum. Min to jooɗi ɗo, hay gooto waawa ittude ɗo. On suuñaaki. Kino oɗon daña ɗo sago moɗon. Ko nawi yumma ko sama fou. Ino mbaawa nawde ɗum. Ino gooto waawi tan. Gooto waawi tan. On kettaniima e gorgilaaɗo lepto, mo mi dagi janngo ko maayo. Yontan, yontande. Alaa mono sifane ko yontam. Ko enen njiri gite men. Njurum koy nati. Aduna. Kala ko wiya e muɗum, ko ɓuri ɗum nani e muɗum. Holko haani hakkunde jiiduɓe baaba, o wona ko woni hakkunde am e Seydi Ba? Walla Seydi Ba no jaggiri min ni? Min e Seydi Ba min jiidi tan ko baaba gooto. Kono Seydi Ba hannde jaggiri min no jananɗo e nder galle. Mi iwta ñaamo, mi iwta nano, bellel kadi aussi ko noon. Mbele ko ni foti wonde ko aduna? Jiiduɓe yumma e jiiduɓe baaba, est-ce que ko ni foti waadude? Min de hannde mi aani. Min mi aani hannde vraiment, vraiment. Mi anndaa ko ɗum foti waɗde. Baylel. Baylel. Naam. Aduna. Est-ce que? Est-ce que? Modou. Ah. An kam margaɗa en noon? Ko muñno seeɗa. Ka muñno. Ka juulel ko noon. Baylel, won ko njinnoomi njewten. Nde tawnoo won ko mawɗo ina yiya, won ko mawɗo ina leloo yiya, suka ene waawi nokkude dow ko ɓeen yiyata. Mbeɗa won ko coynimɗo ene galle heen, ene gasa tawi aan a yii, walla tawa a yiyaani. Ɗum waɗi noon mi noddu ma, mi yewtide e ma. Sabu haala jittinaa o kaangal jeyi ɗum. Won ko mboɗo yiya ɗo e galle he. Ko njiimi ɗo e galle he, alaa e sago mi haala ma ɗum, yimɓe ngummono ɗum gila e jooni. Yonti kadi yimɓe ngummoo ɗum. Sabu ndee ɗo jonnde alaa ko firti. Aɗa woni e galle, a heɓataa heen ko poɗɗaa heɓde. Wadde yaltude oon galle ɓuri. Seydi Ba, won ko njiimi omo waɗa, won ko njiimi omo haala. En njooɗi tan, kono en njooɗaaki poɗɗo ko ummaade nde. Min mbii sinno ko sago, ƴeewen no mbaɗɗen feere no njaltirɗen oɗo galle. Hay sinno ko galle baaba mbaɗen feere njalten. Sabu hannde gonan men oɗo galle, firti ko en ngalaa e galle. Mbiimi noon min noddu ma, min naamndo ma, annen holko woni heen miijo. E Moodu, aan kam mawɗo ko mi suka. Ko njiɗaa ɗo e galle o, mi yii ɗum. Wallahi ɓe ɗen njiɗira. No nguurɗaa noon? Ni tan. Hoto inti aan inɗe ma ngol? E ɓen ɗo. Ɓen ɗo? E ɓen ɗo. Hoto ɓe ngoppu ma hannde e jam? Ina gasa. Ɓen ngoppu. Ko nayi yummaɓe ko mbiyata mami rewa heen. Ala. Hay hanki mbaɗum ko pawɗam. Ii, hoore Muusa ni. Mbiyen ko ma waɗa ɗum. Te so mi faawni tan jeegoɓe jiime to e koyɗol. Wayi noon ɗum ɗon ne yolbiti kam. Ko mi maayɗo. Ɗum ne yolbiti. Ko mi gasɗo haa laaɓi. Min ɗi so fini subaka law mboɗo añi hay fottude maɓɓe. Nguɗo ɓesu, yo Allah dandu e maɓɓe. Mboɗo ñaagi Allah, yo Allah dandu e maɓɓe. E fawre o muusi de. Ene muusi koy. Fawre muusi tan. A haamni de. Surtout noon nde ɗo fawre wiyetee inti aan inti. Bonde. Kadi aɗa anndi nde ɗo fawre. Fawre Ayib. Sa tinnaaki e hoore ma, ma ɓe ngaddane problème tan. Min? Caɗeele tan ɓe ngaddanto. La ilaha illallah. Debbo so anndaama haa inniraama gorko he anndaama. Aha, koy. Min woni Hammadi Bayla. Ɗum kam ne laaɓi. Min alaa ko mbaayam. Tus. Min alaa ko mbaayam de. Kono noon Hammadi, tinno e hoore ma no feewi. Mbimami, kamɓe pitta. Kamɓe lawƴa. Galle o no fotiri ni, wayi yaajiri fof, ɓiɗɗo gorko, kañum fobirta. Subaka law, salatu Allahu akbar, min ko omo fobirta. Pobiro o, mi acciti. Ɓe pobira dow haa les, haa laaɓa haa yo cer. So gasi, ɓiɗɗo debbo wiya, "Ecca, wattaani." Min mboɗo anndu ma. Saggina haa feewa. Min mboɗo anndu. An ko te sahaaji so tawi baabal tawa, minen fof min ngottito. So baabal tawa, paccan koye hakkunde tan, minen Kumba min paya nder. Ko mbiɗa ko? Min ñaama haa dira, min keewa, min mbaɗa tufa, min njara. So gayni wiya pitte lawƴe njalti kaake poowa. A ñaama haa yumma haa mbiya aɗa ñaama ni? Mboɗo yii kadi ko datti ɗum. So a yii mi haalani, ko a woni mawɗo, ko aan foti haalde. Ko ɗum tagi mi deɓiti. Heɓi kam e ɗemngal noon. Haade haali ɗum. Hanki, damal galle pottuɗo makko. Min. Ƴeew, o ndaari tan haa juuti. Tan o filmi mi. Ngartimi, paami makko. Nganndumi kadi ko mawɗo. Ngaccumi. Sinno wonano ɗum, mbaɗe ɗum wonno hakkunde amen. A waɗi ko moƴƴi. Kono ko mbiɗa ko noon, ko ma ndoƴƴine mo, kaalne mo goonga, har min yaltude gallo. Gallo noon, wonaa kanko jeyi gallo, gallo ko min ndenndi. O wi ko baaba, mbiɗen ko baaba. So en njaltini ni gallo tan, wawata wonde. Fof ma kaalne mo goonga. Ko ɗum njiɗmi haalde mo. Miijo ma yooɗi feewi. Aɗa anndi aduna wiya heen ko muñal. Battane kala muñal ko alhamdulillahi rabbil alamin. Min ko mi mawɗo, mbiɗa waawi muñde kala. Kala ko mbaawmi waɗeede ɗo e galle, mbiɗa waawi ɗum muñde. Ko an woni cukalel, ko an ɓurnomi hulde heen ni. Kono no mbiruɗaa ni, galle ko galle baaba. Kono kadi won ko jaraani e leydi. Kono hade men yaade noon, ma en kollu mo galle o ko galle baaba. So yiɗi noon, ma en njaha, kono kam geɗal men no heɓiraa fof, ma en nganndi holko woni geɗal men. Ko Allah hokki en, ngarten hay sinno ko caaleeje mbaɗen heen. Kono won ko jari aduna, won ko jaraani aduna. Kala ko muñaa noon, wala alhamdulillahi rabbil alamin tan heɓete heen. Mboɗo ñaagi ma sibu Allah e nelaaɗo mum. Woto fii, woto ƴat, woto waɗdu hay e gooto e maɓɓe. Kala ko ɓe mbii ma, muñ, muñiraa Allah. Kala ko njiiɗaa e aduna, koko gasi. Kala ko wii ma kadi, wayni ma. Mono. Bayde, ɗum ɗo njiɗmi mbaɗanaa kam. No waɗen ɗum. Mono. O miijaaki. Dañal e basal moƴƴi. Sa yii moɗa ɗum, ko dañi ma. O miijoto hanki, no firi kam de. Mboɗo waawno haɓde makko. Kono so mi haɓe makko, o yaha. Kanko ɓuri mi jawdi, kanko ɓuri mi kaalis so sohli. Ko ɗum miijimi. Kono, haa yeeso ko laawol. Ko ɗum ɗo njiɗmi mbaɗa. Muñ. Jaaraama. Muñ. Jaaraama. Kala ko njiiɗaa e aduna, ko gasi, ko mbiɗaa ko jawdi aduna, ko ko gasata. Sa yahaani ngaccuɗaa tan ma jawdi, ko jawdi yahaani accu ma tan ma yaa ngacca jawdi. Sabu ko ɓuri ko jiidi, ko ngurdam, ko ɓuri ko ngurdam ko juuti fof ko gasa. Alaa ko ceerta. Ma yaa ngacca jawdi ndi, walla jawdi ndi haaju ma. Ɗum noon, annene muñcal, muñiraaki ɗum Allah e Nelaaɗo mum. Ayno muñirmi ni, muñir kono noon. Mi muñat. Fof kadi ma gasa alaa. Sa yi mboɗo muñi, hannde ka jiidaɗo ma. Welti. Ka jiidaɗo mi muñat. Welti. Kala ko mbiɗa e waɗ, ɗum mbaɗa mi suko suko haaɗan ɗum peƴƴe. Kala ko jiiɗa. Kala ko mbiɗa ɗon, ɗum ɗon tuubu. Jooni ya foftoy. Jaaraama. Ya foftoy, inchallah. Jaaraama. Kala ko jiiɗa ɗum ma gas alaa. Kala ko jiiɗa ɗum ma gas. Ko ɓuri ko tiiɗde tan ko wonki ko yahata, alaa haa noon jawdi. Ɗum ñiɓa e mbaadi. Alaa koy. Ene gasa. An neɗɗam. Ko jaɓa wiyede ko fekke. An kam, ƴaman ma Saydou Ba. Hammadi, ƴamal nan ɗon tan. Ƴamal. Ko ƴamal tan. Ayno mbiruɗa ƴamal ngal ni? E ngal ɗon haa jooni. Oto yaw hoore ma. Oto yaw hoore ma. Ƴamal ko ƴeewi. So neɗɗo yiɗiima tan, yiɗiima tan, ari haaɗi ne yiɗma, tut tokket. Ko ɗum alaa heen. Fof machallah, fof ma timmi. To Saydou Ba ne yiɗma yo ar human ma. A faami? Poftuɗa. Ndiwa gongel tongel. An waawi ɗum fof noon. Dow e les an waawi ɗum. Pang laawol goto o sama. Wona debbo, wona bandi. Ana miijaay ko ono huli. Mbiɗa? Hulani debbo, cikkuɗa. Debbo? Nde ko leeli. Ko hulata debbo? Ɗin ko anndinta mi. Ko an hirjinta mo. An hirjinta mo, an ƴogoto mo haw yetto ma. A jogoto fewju ma, il faut jogoɗa ko jofo wiyata ko. A jogoto fewju ma nder. Moƴƴi. Ha? Moƴƴi. Il faut wooda ko ɓaaƴe, a ɓaaƴat. Hannde worɓe hannde ɓe ɓaaƴete. Ha? So joomum wiima tan jam ñalli. Haade mum, haade ma wiide yawru. Ya taw a hokki, a holli ɗum wonen fof. Ɗam. Ni de gaddirnuma. Ko wi jam. Mbaɗa mi haalan ma. Ah, hol. Min ɗum mi fijaani heen, mi moosaani heen. Ay ko leeli fadaani jam. Ƴamal, ƴamal, ƴamal nan ɗoon. Huunde yo gas tan wona walla waasa wonde. Min Saydou Ba ari haa ɗo haalni kam. Kadi min Saydou Ba yewaaki. Telfungel am ngel ɗo so mi maayaani. Hannde kiiɗo ara ɗo. O adda teŋe makko. Ume ceerta njaha paya nder gal to jooɗɗa. Saha fof mi taw ma toon. Te min Hammadi aan aɗa anndi mi. Min mi hulaani reedu. Ala. Mi yiɗ jam kono mi hulaani reedu. Laaɓi. Aɗa heɗi. So tawi kanko o huli ko woni toon ko, min o koom annani mi. Wallahi barke Seydou Tidiane. Hay ko wona koom annani sax ko. Min o annani mi. Kono noon so Allah jaɓi, koko yaawi wonata. Ay kumal ngal. Hannde woni. Hannde ko ɗum. Hannde ko samedi. Dimanche, altine, talaata, alarba, alkamis, aljuma, yo ngal hume. So Allah jaɓi. Ƴakken goro. Aha. Wuccen tanngal mantu. Min wiima. Yo kuɗi ngojju. Fof nana heen ɗan ɗon jooɗi. Te inchallah, waɗat jooni. Te no njiɗirɗaa ni ko noon wonirta. A ñalla kay. Alaa. A oppat tan mi yaha mi yettoyo galle. Inchallah. Min ndefi ko yaasa. He, ko warata mi ko orta kam jooɗa tan tampina mi taw. Kumba ndefi ko yaasa jooɗo. Oh, Hammadi. Ha. Ha laawol gonngol. Jooni ko mbaɗi ko yaasi. Mi wayruno yiide ma tan e yiɗde arde kadi ƴeewde no nguurduɗaa kadi e inte aaniiɗe maa ɗe. Eey. Mboɗo anndunoo kadi so mi tawii mo ɗo kadi ma haalan ko faati e o. E ɗiɗɗe hanki woni haaju ma. Ɓiɗɗo gorko, mbimi ko leɗɗe. Yo teeno. Suturu Allahu akbar. Nafi kam tan. Doƴƴin waade baaba ɗo. Mbimo addi nde waade, mbimi almudo. Debbo o noon ne ɗum. Debbo yo liggo de. Wonaa ne waɗe mebal tan ne yaha to ne yaha ga, yo ustu koyɗo liggo, ko foti liggeede e galle o ko fof yo waɗ ɗum. Anndu hay ɗum mbaɗa hannde laaɓde. Mi yiima kay. Kono yo liggo. Mboɗo mi yaha. Ko dow ngonmi hannde. Dara mi waɗa ha. Mboɗo mi yaha noon. Hammadi mi yiɗaa ko leeli noon. Aɗa anndi ƴamal ngal yo ngal yaaw ngal gasa. Aljuma. Min ne mi anndaa to ken mi anndaa ko ngonmi. Aljuma. Ngal hume. Alaa problème. Ngal haɓɓe. Caɗeele haa baaji keddo. Gueye Ndioro mi salminiima. Tinno e hoore ma noon. A jaaraama. Tinno e hoore ma. Mi weltiima noon. Tinno e hoore ma. Mi weltiniima no feewi. Moƴƴi. Kadi a, non, an ka, a jonta. Moƴƴi. An dañde goyɗe. Hehe. Mami, so mbaɗa ara ñalawma goɗɗo, mami addana ɗum. An ɗum dañde goyɗe. Comme jejjiɗo ɗum. Aɗa anndi ceemeɗo. Ceemeɗo. Mo anndaa ɗaɗi, anndaa gowe, anndaa aal ndaka, fangata, yarta kosam. Aha, ceemedagal mankat, sahaa fof gorko tolloto galle. Kon tan, to jiɗa fof, to jiɗa fof, moƴƴaani. Kon tan. Alaa problème. Ani noon, so mi rewiima, eɗen mbaawi heɓde ɗo en haa ko foti daɗde, ɗum ɗin ɗo ko daɗa en. Mi weltiima. Jooni noon, a ɗaccinan kam tan mi yaha. Neldam ɗaɗe gowe. Ma heɓ. E aal ndaka. Ɗum kam aɗa anndi min ko ɗum tan ko yam tan. Wallahi barki Seydi. Ama jaaɗi heen no wayni. Weltiima. A neɗɗam. Seydi. Mbimi, neldam cuuraay. Jaaraama. Ƴeew. Neldam ñaaƴe ɗe. Aha. Kono yejjitde. Sehilam, o. Sehilam jottaaɗo. Yiɗi hoore mum. O humanete. Seydi Ba humanamo. Min kumano min jaltiri ngila. Allahu akbar. O ko mbaɗo. O ko barkal barooɗe.